Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Bisimilla mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañta e kala sahaa huccitde e mon. Noon kadi min dañiri weltaare oo ɗoo subaka altinande koye ɗon. Yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njettaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraa, mbertaa juuɗe, ñaagaa duwaawu yuppa e Senegaal e aduna o fof. Mboros waawa hollude en caggal, rafi kala waawa hollude en caggal. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, hono subaka fof, addande on ko ɓuri teeŋtude e jaayndeeli ɗi ene jeyaa mesure aji 11 ɗi ngannduɗaa ko toɓɓe ɗe gardiiɗo leydi ndi wi ƴetti ɗum. Ɗum noon ene jeyaa heen ustude luwaas o, e kadi ustude to banngal soodo ñaamde e yardu, mbele ma ɓur weeɓde e yumman galleeji, baaban galleeji en. Goɗɗum ɗum woni o mo ngannduɗaa ko kanko woni Pape Alé Niang. Pape Alé Niang noon, oɗo sahaa amoni dummbirdu, saabi ɗum ko konnguɗi ngannduɗaa o suuttino ɗum faanude tan e dossier aji Sar Ousmane Sonko e goɗɗum nde ngannduɗaa ko charge uji pawaaɗi e dow makko. Jooni jooni wonta so Allahu Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, ngaren, ngudditen ruɓɓindu jaayndeeli meɗen e jaaynde ngenndiire Le Soleil. Jaaynde annde hannde oɗo subakaari tan ko wiide mesure aji 11 ɗi gardiiɗo leydi ndi ƴetti kay ngam wallitde yumman galleeji e baaban galleeji en. Ɗum noon fuɗɗiima waɗeede en vigueur. Ɗum ɗon ene jeyaa heen maaro ko usta ko woni riz brisé o, noon ɓe mbiri, e tan diwlin, kañum ne ustaama ko fayi e suukara ko wayi noon. Ɗum ɗon noon ene sikka tan ma won ɓural e dow koye yuman galleeji e baaban galleeji en, ha sen ɓenni ɗum. Ngaren e jaaynde L'Observateur. L'Observateur noon oɗo subaka wi tan ko gardiiɗo leydi ndi kay jippini prix ji ɗi no wiruno ɗum ɗi nde darnata gouvernement keso o. Ɓe mbi noon ɗum ne jeyaa mesure aji 11 ɗi o ƴettuno, o tan totti ɗum Abdou Karim Fofana e tan gouvernement makko. Ɗum ɗon noon fuɗɗiima ustaade. Ngaren haa jooni e nanngugol Pape Alé Niang nannga, waɗa e dummbirdu. Ɗum ɗon ne, ɓe ngarti heen wiide ɓe tan oɗo sahaa yete kay, oɗo journaliste ko ba hanki jamma waɗeteno auditionné, kono kanko noon ko biɗo tan ko baɗaɗo enlevé. Kanko Pape Alé Niang, goɗɗo kay mo ngannduɗaa tuumaama musiba, woni oɗo debbaajo mo ngannduɗaa ko to ngannduɗaa woni Luli Sindiane, toon to Luli Sindiane noon. Oɗo debbaajo ɓe mbi tan ko ñaamɗo ɓii ko haa rutti noon, o ɓe mbi yete mataw dal ko ɓe fawɓe makko ko ngannduɗaa fotaani faweede e dow juulɗo. Ɗum noon ɓe piimo, ɓe njaltini mo toon to ngannduɗaa ko kañum woni diiwaan mo wuuranno to yete. Ngaren haa jooni e jaaynde Vox Populi. Vox Populi noon ari haa jooni wiide tan gardiiɗo leydi ndi kay ƴetti 11 mesure aji, mesure aji 11, woni toɓɓe 11 ɗi ngannduɗaa gardiiɗo leydi ndi wi kay usti heen ñaamde e yarduɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ɗum noon ɓe mbi tan ene jeyaa e 55 mesure aji ɗi ngannduɗaa kay o fawino ɗum ngam tan wallitde yuman galleeji e baaban galleeji en. Ɗum ɗon noon ɓe puɗɗiima ƴettude ko faye maaro, diwlin, suukara e tan meew. Ɓe mbi kay ustiima oɗo sahaa e nder leydi meɗen to banngal luwaas to kay. Haa jooni e jaaynde Vox Populi ɓe mbi yoɓooɓe haa 60,000, ɓe ɗon kay pawtanaama 20%, woni 20 fof, buuɗi 4 itte heen. Ɓe mbi yete haa jooni kay, ɓe ngannduɗaa kamɓe njoɓata 100 000, walla mbiyen, eyi, 100 000, kamɓe noon maɓe njoɓ, walla mbiyen ɓe ɗon mbaɗa ko 5%, yoɓooɓe kay ko ngannduɗaa ko kañum woni ko ɓuri 100 000, ɓeen ko 5% ustana. Ɗum ɗon kay woni jeyaama e mesure aji ngannduɗaa gardiiɗo leydi ndi ƴetti ɗum haa jooni. Ngaren e jaaynde L'Évidence. L'Évidence noon wi tan ko oɗo sahaa kay ko ustugol ngol woni ko ngannduɗaa ete woni wayno tan, way kono e tan ƴetta tan toɓɓere ndiyam njuppa ɗum e nder maayo haanngo ngo, walla mbiyen toɓɓere ndiyam e nder geec. Ɓe mbi noon ustugol ngol alaa ko nafi, ɗum woni ko L'Évidence yéene kay wi, sabu kamɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo sahaa kay ko usta ko wona ko woni addante walla ko addanta yete joom galleeji yennete koye ɓuuɓde, sabu usto usto o heewaani. Ɗum ko L'Évidence haali ɗum. Ngaren haa jooni tan e nanngugol Pape Alé Niang nannga haa jooni nani e nder jaaynde nde. Ngaren e jaaynde Les Échos, wi Pape Alé Niang oɗo sahaa kay nanngaama, te noon ko fawa e dow makko ko ina teddi haa wooro. Ɗum ɗon noon ina jeyaa heen tan wiide ɓe yete o ƴetti ko, o ƴetti ko diffusion ko faye nouvelle aji walla document ji ganduɗa ko document ji secret o holliri ɗum e haalde ko wona gonga. Ɗum woni ko fawa e dow makko kanko oɗo saaha noon, monata sûreté urbaine, kanko oɗo Pape Alé Niang. Garen ha joni tan e gardiɗo leydi Macky Sall, ɓe mbi toɓɓe 11 kay o ƴetti ɗum wiide tan, ɓe mbindini ko joni joni wiide yete ustugol ngol yo waɗe joni joni. Ɗum tigi woni ko ganduɗa woni yidde makko kanko gardiɗo leydi ndi, ustude mo maaro e diwlin e ustude mo e luwas o 20%, ko ɓe ganduɗa ene joɓa ko ɓuuri famɗude 300 000. Garen ha joni tan, so ɓenni ɗum ɗo nete, garen e jayde nde ganduɗa ko kañum woni jayde Tribune. Jayde Tribune noon e oɗo subaka wi ko foti e milliard uji 20 kay ƴewtinda e surfacturation e ko fayi e banggue armement ji kalanoɗi ɗi. Ɗum ɗon noon oɗo baɗɗo hen enquête wiyete holi baɗowo hen profito e ɗe ɗon koppareje ɗon namgal ngal woni oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Arwa Barkala, kanko waɗi oɗo enquête, o sutti ɗiɗo konnguɗi ƴettita noon e nder jayde Tribune. Ɓe mbi Pape Alé Niang fawama junggo oɗo saaha, gendarmerie noon wi e faux rapport mo yaltinaɗo faade banggue Ousmane Sonko, walla mbiyen dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Garen e ha joni e jayde Direct News. Direct News noon wi tan ko parti walla mbiyen landa mo AFP kay oɗo saaha gila Moustapha Niass itta e place muɗum to hoore Assemblée nationale ko ƴewtinda ko woni kay o wi ko tek amo deƴƴi gila nden ha joni. Ɓe mbi noon parti landa o oɗo saaha joguiɗo ɗum o woni tan oɗo mo ganduɗa kañum woni jagorde nde ganduɗa koye nder, koye gouvernement mo tan Macky Sall woni ni wiye Aliou Sarr. Kanko Aliou Sarr noon mo ganduɗa kanko jo totta tourisme e transport oɗo saaha, mo jeeya e AFP. Kanko noon ɓe mbi tan ɗo joni kay ko kanko tigi tambi AFP junggo makko, beele landa o jogorani wattindade e junggo makko. Ko ɗon tigi namdal ngal woni e nder Direct News. Garen e jayde Libération. Libération noon wi tan ko Pape Alé Niang oɗo saaha kay na ɓe pawimo junggo, ɓe mbi koye dimanche o tigi ɓe pawimo junggo. Ɗum noon ko nde waktuji 15 yoni walla mbiyen 15 heures, ko nden tigi ɓe pawimo junggo. Ɓe mbi noon ko faye audition o mana namde ɗe aɓene puɗɗi ɗum hedde 22 heures, namnade mo tan mataw holɗo ƴetti source uji makko e ko way noon. Ɓe mbi oɗo saaha kay parquet ha joni nangti koye article 64, 80 e kay 363 du code pénal. Ko ɗon tigi kamɓe ɓe pawi ko ɓe mbatta ko. Ɓe mbi Déthié Fall kay oɗo saaha wi ko démocratie leydi ndi koko rutti caggal tigi, saabu ko ɗum woni ko ƴewtinda, saabu kay neɗɗo haalde ko ganduɗa woni miijo muɗum walla haalde ko yi fawe junggo foti ummade e leydi ndi. Ɓe mbi Tahirou Ba, kanko ko cukalel ganduɗa ko duuɓi 25 o dañi. Ɓe mbi tan ko tawaɗo amo warti ɗum koto Koungheul to. Oɗo bone kay dañi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigi. Gareten e jayde Suñu Lamb hakkunde Siteu e tan mo ganduɗa kanko woni Papa Sow. Ene andano noon ko hanki wonno hakkunde maɓɓe, kono noon ko Siteu liɓi ha joni tan. Ɓe mbi kanko Siteu walla mbiyen wondiɓe makko ɓe mbi ko Lac 2 ɓe jiiɗi. Kanko Siteu noon, ɓe ha joni hakkunde makko e oɗo o wiyete kanko amo jogui qualité ji ɗi ganduɗa hewɓe pawi hen guicce mumen. Biyeteɗo Lato Sagna noon kanko woni coach mo Papa Sow. Kanko noon o wi tan ko hakkunde maɓɓe kay ko ɗum ko ganduɗa kañum woni chute ala hen. Sala Bigué ne namna kañum wi tan ko Siteu oɗo saaha ne wawi namnade Lac 2 walla Ama Baldé. Ngalen ha joni jayde Stade coftal ɓalli kañum tigi uddata damal e oɗo subaka hande. Aren tan ha joni e darde Sadio Mané. Ɓe mbi Sadio Mané kay oɗo saaha dari koye koyɗe wonde passeur. Abdou Diallo noon ɓe mbi yete koye milieu terrain o o woni. Ɓe mbi Mbaye Diagne, kañum ha joni nani fawa pression o mo ganduɗa kanko woni Cissé, beele mawo o noddu mo walla tan mawo yeeƴo mo. Garen ha joni oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Dame Fall, kanko noon woni championnat du monde toon to Argentine to banggue roller. Ɗum woni ko woni jayndeli ɗi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe. Joni joni udditan hello wongo. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeɓiyankooɓe, ko ɗoon ndeweten, ngaren tan e ko fayi hello men wonngo udditde. Hannde ko jaayndeeli ɗi fof ndawri woni yette ko fayi tan e ngonki yuman galleeji e baaban galleeji en, ngannduɗaa ko ngoƴa gardiiɗo leydi ndi oɗo sahaa. Ɗum ɗoon noon, ka wiyaama yette ko heewi ma usse walla mbiyen maaro diwlin. Ko ɓuri heen noon dañde importance ko woni luwaas, luwayeeji ɓiyaaɗi ma usse ɗi. Sabu yette so ƴeewtindaama, maaro ko ussaama, effectivement, diwlin o ne ussaama, kono ɗum fof hay so tawii butikiyeeji nduttini heen bujjoy walla 20 itteteeɗi ɗi ne weli muñde par rapport e ko ngannduɗaa ko luwaas mbiyaaɗo ussaama. Sabu hannde so ƴeewtindaama 300 000, so tawii yette 20% ussaama heen, wonta ko 60 000, woni 12 000. Ɗiɗon 12 000 noon ma won ko ngannduɗaa ina moƴƴa e ussanaaɗo ɗum o. So tawii ko joɓannooɗo 30 000, ma wood 6000 ussanoo ɗum, watta yoɓde 24 000. Ɗum ɗoon haa jooni ko ɓural wonata. Kono noon ko ƴeewtindaa ko woni ko wayni waɗanooma, kono alaa ngartam, sabu ko gila ndeen ni ɗoon umma ɓuri waɗde difficile, ɓuri muusde e ɓe ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni yuman galleeji, baaban galleeji en, sabu ƴeewtindaa ko ɓe ngarat, ɓe njaltina, ɓe mbiya min peewnditto walla mi heftat gallam. So ɓe njaltini yimɓe ɓe, ɓe ngarta kadi ɓe ndutto ɗo ngannduɗaa ko ɗoon ɓe ngonnoo, walla ɓe ɓuri ni ɓeydude luwaasuuji, sabu hannde, sabu kala galle luwertenooɗo 20 000, hannde ko 30 000 watta. Kala ɗo luwetenoo 30 000 watta ko 40 000 walla 45. Ƴeewee ngal ɗo nguurndam, ngal ɗo nguurndam ɗam muusi, sabu ɗo neɗɗo mahi galle mum ne luwa ɗum 20 000, 20 000 haa daña duuɓi. Ɗo ngannduɗaa galle hankadi naywi, hankadi fuitaaji nani keewe nder galle, bannge problème aji courant nani e nder galle. Ɗum ɗoon fof ko luwooɓe ɓe, kamɓe ƴettata ɗum en charge, ɓe lijjita ɗum. Kala ko boni e galle ko kamɓe lijjita ɗum e nder galleeji ɗi, sabu neɗɗo ɗo ngonɗaa fof aɗa yiɗi feewa ko aan tampata heen. Ɗum ɗoon fof, ɓe njejjita ɗum walla ɓe pawa ɗum bannge, ɓe ƴetta luwaas o, ɓe ɓeyda ɗum e ɓeydo ngannduɗaa alaa ɗo ɓaari. Ɗum ɗoon ne koko ngannduɗaa hannde ina muusi. Hannde hay so tawii tottaama numéro vert mo ngannduɗaa ko pour boutiqueeji, yo fawe agence, parce que bannge luwaas o, il faut agence mo ngannduɗaa kañum wonata agence ƴeewoowo ɗum, agence toppittooɗo ɗum darne. Oɗon agence il faut wooda. So woodi, kala mo ngannduɗaa jippini, ƴetti prix ji ɗi, fawi ɗum ɗo ngannduɗaa fotaani ɗum fawde, ma annde holɗo neɗɗo o yahata, sabu ɗiɗo oɗon ɗon ma dañ contrôle no haanirta ni. Il faut daña ɓe ngannduɗaa ko contrôle tan tagi ɓe ummaade, ɓe kamɓe joom galleeji ɗi, ɓe ngannda so ɓe mbaɗi ma won ko ngannduɗaa ne waawi fawaade e dow maɓɓe. Kono hannde, so wiyaama ussaama, so joom wonɓe ngannduɗaa caloto ni ussugol ngol, mbiya min ko njoɓoton ko yete, mbuuɗu waawaa heen ussaade. Tu es obligé a jotto ɗoon, sabu mbiyata ko so mi yaltii ɗo, payanmi tan koye luwaas mo ngannduɗaa ina ɓuri seerde. Sabu kala ɗo natta tawata ko neɗɗo ina yaltinira 20 000, watte 30 000 ko ɗoon paaɗa. Tawa ɗo ngonnoɗaa ɗo, sabu ɗum mbiyata ko yo mi continue mbeɗa yoɓa. Sabu heewɓe hannde mbaɗino ko wayi noon. Nde ussa nde, ɓe mbi minen prix mo min joƴƴini o wona prix mo ngannduɗaa ko prix mo neɗɗo waawana hannde. Par exemple, wiya ko prix mo ngannduɗaa neɗɗo hannde wona mo neɗɗo waawana waɗde noon, minen min ngussata prix ji ɗi. Waɗde ɗum ɗoon ko contrôle namni. Te numéro vert uji totteteeɗi ɗi, yo yimɓe ɓe so noddi, yo keɓat ɓe noddata ɓe. Kono numéro vert totteeɗe, so neɗɗo nodda, nodda, nodda haa appel aji taƴa, tawa alaa biyoowo ɗum allo walla jaabotooɗo ɗum, walla mo ngannduɗaa ete so jaabiima ɗum kadi ma yii heen ko yiɗi yiide ko, ko yiɗi ko, walla ko tagi numéro vert o totteede. Ɗum ɗoon fof hannde ne foti ƴeewteede. Ɗum noon ko duwanaade tan nenam Lelɗo Sy toon to diiwaan mo, toon to ngannduɗaa woni to Mantes-la-Jolie, sabu mawni ko gorko ina sanki. Ɗum ko hecci hanki wonno, ene wiyee Mamadou Bassirou Diop. Kanko noon o artirta ma o artire ɗo so Allahu Laamɗo jaɓi, sabu ko ɗo tigi Sénégal wirnete. Toon to France noon o sanki, yo Allah yurmo, yaafo mo, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo mo. Denndaangal Pindi TV fof e daandam ne duwondoo nenam Lelɗo Sy mo ngannduɗaa kañum woni yumma Pindi. Ɗum noon hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, Allah jaaraama, on jaaraama, yo Allah waɗan en jam e kisal. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e heedi to bannge caméra to ko Ibrahima Thiombane wondude e babam Moussa Niang, on jaaraama.